KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma ayca non bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe a yawa habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on gowi ɗum tigui émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara ɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalaw ko iwata kono ko ceerno soyne yiide e yette jabɓe hoto yewne on paami émission o fof koye fijirde tan e jaleede kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni e no ɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama en calmini Touba Tiwawon Ndiassane Layen Madina Baye Madina Gounass kala to kilifa diine wawi wonde e nder Sénégal ha tengte e Fouta e Ɓundu onon fof on calminama on juurama kono en calmini caméraman uji wonɓe ɗo e Piindi TV en calmini kadi kala kilifa gonɗo ɗo e nder Piindi TV guila dow tan ha less min calmini min juurima kono hade nden totta ceernam ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo o salmina yewoɓe garten joni joni ceerno eyyi kaaliɗo a salminama juuram e salmini ɓiɓɓe fulɓe foof kala daaro Ganndal Thierno Mody ko mbiyanmi ko to meilleure émission émission mawɗo o émission boɗɗo bozo Thierno Mody Aidara salminimama juurimama en calmini ceerno men Sérif Matar Ba en calmini ceerno Ibnu en Madina Gounass na foof salminama ceerno ɗeɓe machallah hande ceerno woni ko 100% batiro ko heewi ɗo to woni kono ceerno aran hande ken dañɓe jinne caméra manuji woni Ali Fall hande kanko waɗi assiste affaire o kono ceerno hande kala ko mbaɗɗen émission ko émission weeli foof hande jinmi ɗum ko rokkude yimɓe ɗiɗo par ce que ceerno arandi daranaji leñol ngol ne moƴƴi mbasa yewde kadi yimɓe ne moƴƴi won babiraɗo goto babum sehilam biyeteɗo ceerno Mouhamadou Sammody Sow ceerno Mouhamadou Sammody Sow ceerno neɗɗo moƴƴo non ɗon eyyi Khalid on kam a wawa kam haalande moƴƴere makko dako tokaram min innira on min innira min jangguinimo an jangguini ceerno Sammody min jangguinimo ha ɗum tawi kala ko wawi wadde e moƴƴere ɗum kam min bettata kam min arani ko bettata kam e makko o waɗa bonande machallah way moƴƴere kay bettata kam aɗa waɗa saaha jiiya leƴƴi goɗɗi ɗi kaari rokki kaari oto nalanke o oto kaali rokki nalanke o kaalis rokkimo terrain rokkimo kanko koye ɗum o yahata te enen nalankoɓe eɗen cohli ɗum wadde yo Allah waɗanmo jaam eyyi yo Allah waɗanmo jaam yo Allah ɓeydu mbawka makko ay neɗɗo kam Khalid neɗɗo watta moƴƴere daña hen ko boni nan ɗon sa waɗi moƴƴere daña ko moƴƴi sa waɗi bonande daña ko boni nan ɗon waɗen calminimo no feewi ceerno Mouhamadou Sammody Sow kono Abdoulaye Walle Ndiaye Madina Gounass o waɗi ko yooɗi e ballal Abou Ndiaye Elage Abou Ndiaye o waɗi ko yooɗi ƴetti oto e hoore mum o rokki ɗum nene men Fatim Samba Diop clip makko mo waɗannomo Abdoulaye Walle o rokkimo oto mo waɗanima Ali Fall hollumon image o joni so Allahu lamdo o jaaɓi wadde Abdoulaye Walle Ndiaye comme d' habitude o waɗi ko foti eyyi Khalid Abou Ndiaye Abdoulaye Walle mention spéciale machallah nda Khalid jimiri no muusi expérience e miijade no muusi bindude texte no muusi hande neɗɗo binda texte yimma walla mantuma walla waɗanma ko gandanɗa no pour goɗɗo waɗanma ɗo a yoɓat ɗum kalis kewɗo machallah alamo Fatim Diop yimani wadde nan ɗon Abdoulaye Walle yimɓe beltima e makko te Fatim Samba Diop no waɗi mérité ko ɓuuri oto omo handi hen wadde yo jogoro jaam neɗɗo mawɗo wadde yo jogoro jaam merci beaucoup Alhaji Ali Fall a jarama no fewi ceerno joni noon jinnomi ko kaalen hunde ko ganduɗa yimɓe heewɓe goppani hen hakkille woni ko wiyete ko muñal debbo e nder galle ceerno a arat Fouta walla ɗo e Sénégal tawa bandiraɗo men debbo ni resa e galle façon mettere fof nana muña ɗum e galle guilay ƴeekiraɓe ha e esiraɓe ha e miñum joom galle ma mandiraɓe joom galle ma an mbata tan kono mbabba e galle he wara saaha ni joom galle o ni wanma ko gandanɗa hoore ma sa haalni ɗum yimɓe ɓe mbiyanma wona gonga joni ngal ɗon muñal ceerno ha hon nden te sa haali ɓe mbima debbo fayidagal mum ko resede mais resede ko gonga mais ene desirtoɗa e nder galle ceerno wonɓe ganduɗa joni hay julde ɓe kettanta rewɓe mabɓe
ko mbiyata hen ceerno eyyi Kalidou debbo kam devoir makko e dewgal ko muñal nda hande kam saɗa muuri a nawe galle joom galle ma haala ka fof ko gotum sa yettima muñ dewgal welani way ko mbiyatmi ko won Kalidou wonɓe gandana jarani rokkude debbo koɓe fuuyɓe Kalidou puyɗo rokketake debbo eyyi an hande a rokkete debbo an nanguira debbo kunta kinte Kalidou min miiɗa nanguirawo debbo kunta kinte wallahi haali gonga ceerno a faami min debbam so ari e gallam nenam no wuuri yo wuppan nenam yo pasan nenam way miñiraɓam yoɓe guppan koye ma miñiraɓama rewɓe de miñiraɓam rewɓe eɓe celli haydara heɓani ɓe yoɓe guppan koye ma surtout resaɓe ha ceera ndeseɗa ha ceerɗa gara jiiɗa wadde dirite galle ɗum min mi jaɓata ɗum nda Kalidou hande debbo ma so bonti ko Kalidou wiyetake miñiraɓe Kalidou te kadi worɓe ɓe kadi yoɓe goppu soɓe dawi soɓe jippima kala koɓe mbiya joom suudu ma waɗi ɗum yumma wima noon walla bane debbo tan gara directement mbaɗa attaque joom suudu ma kadi ceerno ayi Kalidou ayi hay ɓinguel ma boom a fota ɗum wadde attaqué nder yimɓe sakantuma joom suudu ma Kalidou jamma no woodi eyyi onon ndendi suudu ndu hande kala ko wawi wadde woppu ha natone nder suudu kalda ɗum e deejere on nananma won haalaji gandanɗa sa haali ɗum yimɓe nanata hande min joom suudam waɗa hunde mi ara mi daroy dama galle mi wulla mi luuka mi ƴetto nananta kam nda natta e hakkille makko woppat ha jamma leloɗa wonma tap he ummo jooɗo gummoɗa joɗɗa mima jewten a faami way won worɓe ganda walla jaaha jara sangara ma ha bone naate ma gara mbiya aɗa fiya debbo ma wallahi haali go walla cimmoɗa yamba ha mbayani junnitaɗo a faami taw ƴetta debbo ma a yiyat debbo bom yaha wayni beftaɗo ni ɓernde nde dejta ɓernde dejta taw aɗa waɗi ɗum terrorisé ɗum wona lawol Kalidou haali gonga de neɗɗo so woppi galle yummakko e galle bammakko so ari galle ma nangu ɗum toppitoɗa ɗum sa ha andi a natti wawde nangude nangu jungo makko nawtana koreji makko Kalidou par ce que wona tajja mani meeɗi nande Oustaz Alioune Sall o wi so debbo ma tooñi yumma walla yumma tooñi debbo ma o wi ko wawino wonde foof sa ari yan directement e debbo ma eyyi mbiyama a waɗani lawol o wi kono so yi noon ha jamma ari noddu debbo ma ƴeewa hay sono ko ujunnaji ɗiɗi dokkama mbiyama aɗani maire tan a famat woppani kam mo woppani kam kay woppatama kaldon e deƴere nenam so wimo hunde ɗum hoto waɗi ɗum sappala pen sa wela mom kaguina maire o mbiya maire o ko waɗina a faami ɗum tahan janggo e jaam kala ko maire o waɗi debbo o jalat puntodira e makko ay Kalidou ay neɗɗo sa wonde debbo miijoto tan gération mon ko laaɓi kalantumani nde ƴawata wonde guilade ƴama ɗum kala ko wima waɗat ɗum aɗa toppito ɗum a yiiɗa wonki makko huuɓo a yiiɗa haydara connexion makko gasata connexion makko gasata julde sari aɗa sonna ɗum mes prix foof kono joni e jamal wawi joni a yeehi a ƴami ha rokkama joni noon ahan wonti kunta kinte toppito debbo Kalidou debbo kadi faydagal makko yo muñ Kalidou dewgal welani kono ceerno eko muñete noon aran wonko ganduɗa kam ceerno arande sa yi joni ceerleɗe keewi wonko ganduɗa kadi ceerno manam wawa muñade ta min kay mi haali Kalidou ko foti muñade ko fotani muñede tekke esirama ma wuppat suudu ese wertu fewndu wat ese sehil ma wawi ƴeekiraɗo joguiɗo doole e darde mi wuppanta ɗum Kalidou mi wuppanta ɗum pasanta ɗum aɗa selli mbaɗanno ma ƴeekiraɓe e ƴettomi way min ala probléme ndam min ko guuranmi ko kalami ko ɗo ko ɗum guurani walla ƴetto ala probléme min joom suudam mbiya ɗum nenam e babam woni priorité ko heddi ko noon sa dañi envie wat sa ala envie woto wat wona force wuppande ƴeeke ay pasande ƴeeke a ɗokkani a laƴani haydara heɓanima pina 10 heures min sa wone galle mbimami joom suudam wone defde ana resaka a watta yontodirde makko a watta yontodirde aɗa haala ko wuura e galleji ha nda wañno muusi Kalidou mata nda wañno bonnate hen cuurki barme no bonnate surtout defire leɗɗe a defire leɗɗe joni an noon gona ƴeekiraɗo a resaka wallahi a ngabbani a ɓoosani jan joɗɗa e gal tan jiiɗa foppaɗe a ñaam joom suudam defanma e lembab yaha ha tema ko bona watta wiyede joom suud ceero moɗon jiino e furde te an aɗa fewno ɓandu ma aɗa yaro guufiya te ƴeew soɓe defti bottare kadi kamɓe cagginata ataya an ƴeekiraɗo noon saaha kawra ƴeekiraɗo bondone tima an ande hande bottare ma ndi wondi ko soble an kay ñaam tan walla a ñalli an kam a ñalli julde yona mbiya ƴeekiraɗo de tottete vaccine nanga omo jogui ɗum tawi saaha yiya debbo no fawa gorko ko hattanani
sukar korko yonta wiya totam mi totta kaari sukar ko totam kaari nda añat yennede so waɗa ɗum yenne an ñiɗa wontude belladel tan e galle ɗum mi jaɓata joni dal sa faami desaɗo e galle manam an e gorko ma wonde gorko ma aɗa muñana ɗum kono kadi il faut kadi muñana kadi ƴeekiraɓe kadi sa ƴeewi wona gorko ma tan hante resma an dewle kewɗe wona gorko seerat gorko yahata ha waɗa maar ha tampa ñande foof aɗa andi kaali ɓuuri muuse e gorko jippoɗa ñande foof a taw coow galle ma neɗɗo hay sa ala sa jippima taw galle ma jaam way miijo kaali ñalla e nangue tes gara mbiya debbo ma e miñe kaɓannoɗo coow so yeehi ha heewi a wawa yaltinde miñe galle debbo ma mbiyata ya hoot ceerno aɗa moñin ɓeydana kam ɗon holko mbiyata rewɓe ɓe ganduɗa ɓe jawat hande ndesa joom suuru ma gona caggal leydi welani walla gona ɗo e sénégal welani aɗa foti tottude dépasse 600 mais hande 400 keɓɗa walla o haalanma sohla makko mbiyama séri min de hande ko ɗum ɗo joguimi mais won rewɓe ganduɗa kala ko gorko mabɓe tottiɓe ɓe jawat eyyi kalidou debbo jawowo kam moƴƴani wayi heure sahakede worɓe no mbaɗa erreur ɓe mbiya debbo hoto andu foof ma par exemple ay debbo so andi salaire ma ayan joom suur ma so andi salaire ma mo kepta ɗo haade lewru ma ɗo calculat salaire o non foti ɗum ñamirde a nanani kam mi faami uññaji nogas dañta wima min de to puɗɗimi liggade o lewru de uññaji 10 jowetemi ganduɗa uññaji 10 de o calculat ɗum o ñamata uññaji 10 koddi mofta ceerno haali ɗo feere de a faami joni totteɓe bulletin salaire joom suudu mabɓe wayno ɗum tawi yurmede watta kaaliɗo ay neɗɗo kala ko joom galle ma tottuma hoto yawanmo ɗum kaaliɗo ayi mi meeɗi nande ɗo neɗɗo mawɗo wi waɗino saaha ɗum ɗo makko no weeli liggey makko no marsa o finat bomo lappa joom suudu makko dépasse 15 000 debbo ƴetta 10 000 francs mofta ƴetta 5 000 waɗa dépasse yeehi ha Allah yiɗi ɗum hollude hoore mum liggeyaji makko gueɗe makko foof darti debbo yaltini 1 million wimo nda fuɗɗoro liggey o wi debbo ƴeɗɗa o kalis o wi dépense uji tottannoɗa kam ndi no ɓurta ɗum moftan noon ɗum woni wallude on nannani acca binta baade ɗum woni wallude wayani ɗum galle ma tottuma dépense lamma dépense ɓurti ittoɗa he miiƴade kerem walla connexion moftu ceeɗo esarede kadi dépense uji kewɗi jahata koye connexion joni connexion jahat min wima noon de saha noon ay ɗum noon kaaliɗo hande joom galle ma tottima ko heewi moftu feccere ganda ma mettu ara nda kaali kala to jiiɗa jalal jamal nen ara kala jiiɗa jamal jalal nen ara kala jiiɗa to metti ko weeli ma ara kala ko jiiɗa ko weeli ko metti ma ara moftu manam dal yo rewɓe ɓe kadi manam mbaɗan économisé joom galleji ma billawa moftanamo te gorko yiɗi ɓuuri yidde debbo ko debbo mbaɗnomo économie saha kala miijo an pina nodda joom suudu ma mbiyama hande de haydara ala ɗo joom suudu ma wiya ala probléme yaha ƴetta ko moftanno ko saggina barmi namnoɗa ɗum o wima ko tottannoɗa kam ko ɗum de ndendinannomi ɗum ɓuuɓi ɓerde ñande wonde a usata kono ceerno jaafata gayniren ɗon won rewɓe kadi ɓawruɓe reedu hande sa wiɓe galle o haydara ala ɗo o wiyanma ko ñalliren noon ko wondi ɓen an anda wonɓe ganda Allah jogorno wadde ko terroriste wonu ganda Allah waɗano ko terroriste way ay kaaliɗo hakkude gorko e debbo kam fondement o ko yurmede yo gorko o yurmo debbo yo yurmo joom galle makko nan ɗon ceerno men ceerno Mody Aidara comme d' habitude so haali tan gando haali mi wimo place makko wona ɗo place makko banggueji goɗɗi te bientôt o wattat wadde émission ji omo yeeya ɗum par ce que maire goto gonɗo France o wi kam ko mbajotoɗa ko eko kalta ko foti nattude wonde gratuit so rewi lawol kaalid ay kaalid ay wonko gandanɗa hande no wawi wonde gratuit wonko gandanɗa natti wonde gratuit min Piindi TV ɗo oustage uji jawaki kam min télé ji mbawmi rewde fo oustage uji ndewata ko caggalam a faami oustage fadelen ayi ko diine jamanu diine e jamanu neɗɗo saɗa haala e jamanu haala ay neɗɗo goto meeɗin ɗo jooɗa tan no wiya Allah sa maayi ko jeygol paaɗa ni sa waɗi sa maayi jeygol paaɗa kanko maayi Allah nayi ɗum jeygol an mbi Allah ko tawi nawɗa oɗo jeygol o ko julɗo wonno no jangi Allah wi o kay wona julɗo o meeɗa haalde moƴƴeram o safar tan haalat manam Allah kadi no yiide moƴƴere mum ne haali ala ɗum tawi Allah tagui men kaaliɗo Allah sa haali jeygol a haali fiyaɗo wi ɗo Allah no yurmoɗo ɗo Allah no yaafoɗo yimɓe ganda Allah no jogui yurmede le phénomène min dal min gandal magal dal machallah ceerno Sérif Mouhtar wajo wonko moftide kono ceerno joni jalten ɗon naten kadi e goɗɗum ko ganduɗa ko phénomène mo ganduɗa joni natti yiye manam ko phénomène wonno kono joni natti yiyede woni ko fulɓe mbiyatno jinguere
jingere noon dans tous les sens e bangeji fof jingere e bangue diine en tout cas manam julɗo hono ma jinganaɗum jingere e bangue endam bangue pulago nen a yiyan hande wiye kaalidu nana haaɓe ceerno Mody nana ɗum ƴetta sawru mum dira yaha wallo yaha hayso tawi kaalidu tooñi ma wallu kaalidu ha kaalidu yalta hen walla kaalidu yiɗa nadde e dewgal walla hunde famille o jinga fulɓe jinga walla neɗɗo goto tan ummo yiɗa waɗande hunde leñol ngol fulɓe foof jingano ɗum guila e famille ji de mais sa ƴeewi joni manam jingere ko honnatti ceerno Mody ay kaalidu ay yurmede so ussima jingere natti Sénégal kam natti wadde jingere aduna o bo mbiyan nda joni an kaalidu ƴewru ɗum e hoore ma tan hande joom suudu ma a fota reste koreji ma fof jooɗo mbaɗa croisé bala aɗan koɓe dañema kaalidu an ko pewjuɗa kamɓe ɓe pewjantama haydara an tan ɓe namto ko pewjuɗa kaalidu ko jiɗɗa tenen kaalidu a yiyat noon galle boom waɗa pot kaalidu ara e resde mbiya potode no waɗi ujunnaje nogas guiten e ujunnaje sappo balliteren kaalidu on jinganimo hayso tawi moyen mbat précisé seeɗa ha joni noon mi heddi won famille ji ɗi ganduɗa ha hande no mbaɗa min personnellement min vraiment nde ƴettanmi joom suudu nde famille am wonko ƴetti dokki kam vraiment quoi ne heddi kadi e famille ji ɗi wona ɗum gayni comptam joom suudu ma wona ɗum gayni comptam ko mbaɗmi e yangue ma yejjit ɗum woni jingere ɗon a jinguimi jaɓi ɓinguel am battiniɗo inne nde ko mbaɗɗa hen ko ɗum woni jingere kaaliɗo a faami a ceerno Mody de foti innude wanni mi sonnamo jawdi te woto fat e ko jogui mi lijjitani yo ceerno Mody jogo jawdi joyyi way mi sonnani ɗum jawdi mi holla ɗum min mbaɗa jinganma hande sa alano aɗa wawi ƴettu jawdam lelna hay goto andantamen ɗum woni jingere woni kaaliɗo nden a haɓate goɗɗo ñawon tribunal bande daro wiya ka toñaɗo way joni hewɓe nen samed leeli bandiraɓe mabɓe sokiɓe toon e hulde laamu an darto e neɗɗo mom te kaaliɗo jingere koko ɓooyi walla mi yi kadi ceerno pullo leeliɗo place pullo hono mum prison wiye ko an oɗo waɗi ngara mbiya wona kanko ko min waɗi taw wona an taw wona an ko ɗum natti ɓooyi kaaliɗo armi haalan maɗo won mawɓe ganduɗa e hande eɓen ɗo eɓe keptina e leñol ngol mi haalta indeji mabɓe premiére billet mabɓe ɗannade ko neɗɗo ƴetti bourse mabɓe totti ɗum wimo ya dannoyo on hande firti kamɓe fof ɓe pirti ɗum woni jingere way hande min mbaɗandi kaaliɗo ɓuuri kam ɗo nafoore mi fotton yaade olo kemi totta kaaliɗo way mi totta kaaliɗo min mi yaha mi mbaɗ lelo mbaɗɗano mbaɗa fina ɓuurni kam kaaliɗo yaha a faami te kaaliɗo jingere Allah iɗi jingude ay haare badar aɗa nana haare badar nden enen julɓe ken 300 téréɗi en kewani keef hefereɓe goni ujunaji nelaɗo Allah ñana hen ko duyɗo ha watti wayde wi Allah noon diine l'islam noon ɗo darto tan walla ɗo diine l'islam ñifat Allah wi malaika en jeehen jingoye ngari jingui wadde Allah iɗi jingude wala ceerno haali ko wadde jingguere dans tous les sens hande manam hay sa yi exemple manam daraniɗo leñol ngol ne yaha e élection goto walla ne yaha no foɗodiro hunde hayso tawi onon ɗiɗo on beltani on kaldata rewm kaaliɗo min mi abboto neɗɗo tomi dañta hen haydara wawi haydara ko manam ay dañowno walluma wallumbo hande so yontama ay kaaliɗo yimɓe cikka ballal ko kaalis naggam sangam hande base no walla dañ hande min kaaliɗo min wonto mbawɗa kam hedde kaalisam mi wawa kam toon hedde wallahi haali gon wonto kaalisam wawama hedde gandal ma wawama toon hedde par ce que aɗa sa aɗa jogo jawdi taw sohla ma wona jawdi safrata wona jawdi safrata ɗum haali gon a faami ɗum noon ko jingere ɗum noon ko ballal way min noon hoton won kon min naggat noon dawɗo kaaliɗo ko kaalis tan yiiɗi naggam sangam Allah rokki kaaliɗo so yalti wiye kaaliɗo nen ɗum onon banggue kaaliɗo jinguirat te kadi baba meeɗi kam wiide o wi basɗo woto heewat ko ƴettata engagement o wi kadi joguiɗo woto heewat ko mofata junggo mum o wi kadi joom gandal woto heewat ko deƴƴata moƴƴani joom gandal kay sa deƴƴi bone waɗa kaali par ce que gandal ma ko jingguere ay kaaliɗo ay saaha yimɓe won ganda yimɓe ganda ɗum ay hande kaaliɗo min ko tottanmami ko wona min tottuma ko Allah rewni arsukama e junggam a fot ɗum hebde ay hande sen certi andu arsukaji Allah rewnanno junggam ne gasi wadde exemple hande yimɓe jiiya ceerno Mody ne wone télé ne waɗa émission baɗɗo fayida aɗa jogui mbiya ceerno Mody lijjitani muɗum ha keɓa ɗum mbiya minde mi rokkima terrain ɗo mi rokkima oto nani exemple par exemple ko Ablaye Walle waɗani Fatim Samba Diop ko jingguere aɗa andi kaaliɗo
ay ko Ablaye Walle wadni ko Fatim Samba Diop ɗum ko jingere wawi Allah rewni ɗum koye jungo Ablaye Walle aɗani hande Fatim Samba Diop wawa finde tan daro e dama galle makko taw toon oto o andata holo jeeyi oto ɗum tawi Allah waɗat to rewni ɗum Allah no wawno finde tan fukkanamo ɗum oto e nder galle makko te ɗum woni ballal ni ɗum woni ballal manam ballal 50 million 100 million ɗum neɗɗo kam walla ɗum lawol gotol tan ƴetta hunde walla jaɓanaɗo biye mum tan no gasa quoi durmoɗa neɗɗo mbasa yawande neɗɗo kadi probléme mum surtout ceerno Kalidou neɗɗo yawentake probléme mum ay neɗɗo ɗe gueɗe tati nangan ɗum neɗɗo nangan ɗum jignaɓe makko hoto yawan ɗum jignaɓe makko hoto yawan ɗum ceerno makko hoto yawan ɗum probléme uji makko wallahi haale ko surtout probléme uji mum ɗin noon tati kala jawanɗoma ɗum on baddat min de noon mbami machallah min jignaɗam sa yawni kam en baddat ceernam mo jinmi sa yawni kam en baddat probléme uji am kadi hoto yawanam non noon mbaɗani ɗo sen naati ɗo en jawata hen yaltude te ko hedde mintaji ko mbaɗani natti hewde par ce que aɗa fama tan ceerno kono ceerno mboɗo yinno gayniren ko wiyete needi galle par ce que ceerno joni no kalirto ɗum ni bon needagal ngal ni heewi dans les tous les sens hande ceerno arata e galle tawa toon jeune mbaɗo ni kaalido ni boni needi a nananani yumma a nananani bamma aɗa wawi wonde gorko noon aɗa wawi wonde debbo so bamma haali goho mbiya sappo summa haali goho mbiya sappo mawne so haali mbiyama lijjitalema kawma so haali mbiyama an kaw wasam renade tan manam hay leegal ngal ni andi kaalido kam ko goppiɗaɗo e hoore makko manam bonde needi kadi dans les réseaux sociaux dans tous les sens ceerno bonde needi tan ay Kalidou neɗɗo kala ko needi rokkanima bonnedagal wawama ɗum rokkude gonga de te ay Kalidou ay kuddi kewɗi moƴƴani suka reno wonde e leegal mawɓe no mbiya subhanallah o yalti kedi wala hawla Kalidou suka yo reno ɗum ɗon te souvent ɗo a nat leegal mo natɗa fo no waɗi bisaru boye baɗo noon walla ƴetta moto ma jakarta change biri o ndi birtoɗa babiraɓe we mbaɗa e mabɓe curki mbaɗa e mabɓe an lijjitani babiraɓe haali gonga de saha jiya boy ara jooɗo ni hedde babiraɗo hatta babiraɗo nande aɗa simmo hot simmo e yeeso makko ɗum woni respect way joni boyɗi paalaka ɗum ɗon haɗa wawde simma tan jooɗo e hedde mawɗo te kamɓe teyato ɗum kamɓe teyat ɗum no yeeya min kam saaba ala ko mbawɗa yam ceerno haali gonga de to ko mbiya kalta ko woni wuura eɓen keɗima mi haalat ko woni manam kala ko beela mi haalat ala ko neɗɗo waya yam Kalidou aduna wona noon ayi Kalidou needi woni foof wallahi nde réseaux sociaux kam gaynuɗo hen on kam toon wonta toon haali ndamin Kalidou hande anda an aɗa wawi sabede aɗa wawi sabade nene ma ƴette wona sababu an gona sababu ndamin Kalidou sa ƴettima kam sa ƴettima nenam mi yoftima holon ƴetti nene mum amin an saabi nene ma ƴetta wallahi haali go des fois mi yiya réseaux sociaux jiya sukaɓe fulɓe daro noon ƴetto walla woɓɓe daro noon ƴetto Kalidou neɗɗo sa añi ƴettede hoto ƴetto yumum janon manam needi an aɗa yiiɗi jeune mbaɗɗo correct jeune mbaɗa correct sa ayi Kalidou neɗɗo sa wi fewndito jonde ma tan taw no jooɗirɗa fewani gonga de neɗɗo so jonde ma feewi ala to kertata jooɗade ala to kulta jooɗade te needi no wawma rokkude ko heewi ko jangde rokkani Kalidou woni yimɓe ɓe gandanɗa ya jogo milliard uji sa nehaki ɓe joddata koye ma mi tottuma exemple ceernam Sérif Matar on sa nehaki o joddata koye ma hay saɗa somo haalde e ma ittoma wiide gardine needi Kalidou surtout enen pulaar enen pulaar ko needi jeyɗen hormade mawɗo jeyɗen toppitade jinnaɗo ɗum jeyɗen enen e ganda hoynude mawɗo surtout mawɗo hoynetake Kalidou ceerno a yiyata jeune gonɗo e galle tawa haaldata e mawnum haaldata e kawmum haaldata e debbo bamum ɓenno mbiyanmi min joma fo gurani sa fini ƴetta capannayyi ma jaaha cuuɗe a bulfale joɗɗa hakkude galle aɗa yara aɗa yo grand o haala yam so haaldayam hande mi aɗa walla e balɗe makko ceerno haali gonga de walla debbo mawne kam haalata e galle debbo mawne haala piya ɗum hello toppawɗa ɗum a fot fiide debbo mawne a fota fiide debbo mawne ceerno ma commentaire ma mus hande de Kalidou min mi añani ƴettede e commentaire aɗa min Kalidou ko holɗum woni philosophe am sa welama ƴettoɗa kam e commentaire ɗum ko haajuma way enen ɗiɗo face à face a ƴettota kon wallahi lazim ɗum kam mbaɗandi ɗum guiƴam mi dardata koye guiƴam ƴetto kam par ce que sa ɓe ƴetto tan kala ƴetti tan ka memaɗo te enen ni wala sa eɗen mema koye men Kalidou ay needi ay neɗɗo sa wiyama neho tan woni foof
kali needi woni fof needi woni fof wala par ce que aɗa waɗa sahaa ceerno ko tawi needi moƴƴi aɗa yaha pour waɗoyde dépose hunde walla pour jaha salminoyde neɗɗo walla pour jaha quelque part tan ngara tawa uddi walla tawa gasi walla wamoyide mais no ɓornoriɗa comportement comportement ma e needi ndi garduɗa ɓen mbima affaire ode gasino kono an kam bisimilla ma manda sa faami woto ya police gueji way tan a natta sa ɓornima kilote a natta hoɗa hay ɗum jeeyake e needi ɗum fof ay kilote ko pour galle an kalir hande Macky Sall ma nodde ɓornɗa kilote ala mi suusa joni Macky Sall so noddima ɓornɗa kilote bamma nodduma ɓornɗa kilote woto ɓorno kilote ceerno haali gonga de manam respect jinnaɓe respect jinnaɓe respect wa galle ma mawne gorko walla mawne debbo on woni afo yumma e baba natti toon wonde wat ɗum respecté eyyi par ce que heewɓe jinnaɓe ɓe cankima mais afo galle o ɓe tottani ɗum respect mum tottuno baba walla nene nanguirta ɗum ko puyɗ so haali mbiya enen pote galle o ceerno haali gonga te kaali ɗo caggal nene e baba ko afo force ɗum a wawa ɗum ittude hay e diine e galleji serenɓe ɓe afo so afo jotto so baba ummima afo jotto so afo ummima dewɗo e afo jotto ɗum ko Allah manam Allah waɗiri noon organisé enen kadi mbaɗiren noon organisé kaaliɗo neɗɗo yo jogo kilifa neɗɗo yo jogo kilifa min aɗani holon ɓuurmi hulde adunam haygoto mbiyo haygoto wayam haydara min on noon mi suusa ɗum te sa ƴeewi ɓen kewan juutde balɗe sahan birtoɗa ɗo boy auto feroɗo ɓe mbiya pourtant ko cukalel wonnode walla sa jiiya boyde haaɓe joom saret yuwo ɗum lelo mbiya pourtant taw a turbil wa leegal kaaliɗo kewɗo so kaaliɗo yettan tan ma yat nando kono ceerno kadi yummiraɓe e babiraɓe woni manam parent ji ɗi yoɓe noddal sukaɓe e réunion ay ceerno galle mawɗo waɗat battu saha foof ndendina ɓesgu ngu foof jooɗoɗon jewton mbiya kaaliɗo ko mettuma e galle he hammadi ko huuloy watma jewton goto foof yafno goɗɗo o mbiya an rewe o rewe manam galle o waɗ kono won galleji ganduɗa ceerno ko joma fou gondaka won babiraɓe ganduɗa gondaka kaaliɗo famille a waɗa ɗum organisé rewɓe kadi yoɓe ay kaali surtout debbo yo mbat ve e needi sukaɓe saha jiita cukalel goto daña duuɓi tati duuɓi nayyi wona e galle no turbila wa galle yummiraɗo sa oɗen wawa makko haydara oɗe koko tewi o tiiɗi hoore neeɗum guila won cukalel kaaliɗo lekki guila hecciɗi fortete non noon ceerno men ceerno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo musi kam tan woni temps o gasi mais ko miide ko tan ɗo wona place ma non noon hannde ko ɗum min gaddannomo no émission mon Ganndal ceerno Mody Aidara ceerno ko uddirta eyyi kaaliɗo kala ko kalɗen ɗo waɗi dérange neɗɗo eɗen jarlo eɗen jaafo en ngala gandal en jewtat tan ceerno Mody ko ni way saha daña envie haalde saha mi wasa dañde envie haalde ala noon saha émission gasaɗo mi woya saha émission gasaɗo mi welto hande émission ko bonheur en calmini wonɓe nder leydi e caggal leydi en calmini sehilaɓe men foof en calmini ɓiɓɓe julɓe foof en calmini kadi ceerno men sponsor men leader nannoona kono hannde mi rokki kadi émission Adama Sow depuis selli baabi jeeyow toon tisiji ceerno aran ni weeli jooɗɗa hannde ɗo itta neldal gila selli baabi tottuma wima nda ɓorno kalin waɗa Adama Sow a jarama selli baabi naaɓe ko yimɓe tedduɓe eyyi pullo bari en sama yef mbaɗa andi selli baabi je connais kaɗen ɗon noon aya noon kala aɗa yawi wadde raye mi salmini Eva Ndiaye madame Silla bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala komin juumi ɗo emin jarro emin jaafo wonno fandare tan ko weltinde moon kono mention spéciale à ceerno Mouhamadou Sammody Sow kendo yo Alhaji Ali Fall maa ngi lay nuyu di la gërëm xalif général kullu monteur jaajëf Kalidou Kamojo Kalidou Kagido Olay Yerima KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma